الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن لهديه مقتفى. بندراب جول بنشل منا ونورنا من يغنى من المجر شميني دندانغل بندراب يفوف كنا دمكوين غري درس من طريقة التجانية تحت المجهر لنغني الله ونقول هيوي يدوانده استغفار الصلاة على النبي فانا كده هيلا له دونكون الله ونقول دونك بكالة أذرك سانداري مبني توكو ببلي مغني توان بمياته هون نيادو نودي ما ببادو نيادو هون نهرم إدوما مثلا جوري ياد أوم وانا تجاني نوكو هون هرمون بكرمي نمجاتي وانا تجاني والله صحاباجو كبن فلتي تونكو ساجوري مهون ديكا بوري دهالا بشير e ko nanne ɗen geɗe isan hunde ko piɓɗi goni toon ko geɗe kewɗe goni toon ceernajo kadi yiddemo kadi ɗum ɗon kadi ko hen jeeya e jiɗama tawa añanim kono noon kadi ƴettiɗe on fof kadi yalta islam jomum wona kefer isan ɗum ɗo foof ewoko hunde hulɓinine sa daari omo rerɗini yimɓe no fewi no fewi nde yimɓe jiɗatamo a famino yimɓe garate makko ɗum ne hani darede no fewi no fewi gati kanko omo wiya wonde sa ñamminima anatan aljanna sa ñamminima tan walla gollinimo tawa añanimo a ƴettakimo a ƴettakimo a añanimo o anatan aljanna sharɗo tan basa anjama ƴettademo ɗonɗa ƴettakimo a añanimo a ñamminimo walla gollinimo anatan aljanna ko alda e hasbore ko alda e lebte ko alda e hasbore ko alda e lebte ko oɗo a famide e politique wonmo nangui o funtiri yimɓe hewɓe pour ha yimɓeɓe mbawa nangude ɗum ko jogui ko hande jeyaten inchallah wonde tijjani en koɓɓe eɓe kefrɗina eɓe kefrɗina no fewi no fewi no fewi eɓe kappa ahlu sunna en wonde ɓen ko hefrɗinoɓe alorake kamɓe noɓe kefɗinirta ni hay goto meeɗa hefɗinir hon noon gadi ceernajo sa ƴettimama wonan kefer bandira ƴettoɗaneɗo wona kefer balɗaccu sa sikkitima fiya ko makko tan a famide a yaltan islam maye gare ndeɗo hun so allah jaaɓi inchallahu taala balɗaccu neɗɗo daɗa ko a yiɗan chekh tidiana mo yiɗan chekh tidiana foof daɗata jomum ko kefero jahannama yahata maye gare nde hunde e defte mabɓe inchallahu taala sen jeehi ko fota ɗon ko e woni kitabul jami wonande mouhammadou ibnul misri almurmu chekh tidiana oɗo on ene julnanno chekh o yiwande ɗiɗo battongol temedde jeetere capanɗe joyyi e joyyi juuse ɗimmijo o yiwande tahdir rentingol omo rentina qala cheikhuna radiallahu anhu cheikh tidiani wi wa aqulu lakum mbeɗe wiyana mon anna sayyidal wujudi sallallahu alayhi wa sallama no nelaɗo allah damina lana anna man sabbana la yamutu illa kafiru o wannelaa definimoma kala ƴettiɗomo mayata suna kefer sa ƴettimoma tan a mayata suna ka kefer bendira e teene hulɓinade ko nelaɗo allah yetoon ko nelaɗo wii noon ko nelaɗo wii noon nela sallallahu alayhi wa sallam wuuri ha o maayi o meeɗa wiide wonde so tawi a ƴettima juulɗo a yalti islam isan oɗo maqama jogii ɗum ɗon ko annabaɓe ɓe ko annabaɓe neɗɗo ƴettoto yenna wiya woni kefer wa amma julɗo honani yinnude jomum wattama kefer nela sallallahu alayhi wa sallam wi sibabul muslim fusuq wonde ƴettade julɗo ɗum noon ko fasiqagal ko yaltore ɗoftare mais o wiyana badamo keferagal hay julɗo goto a famide julɓe ahlu sunna ne wiɓe won so laatimi a yinni julɗo goto a yalti islam a yalti islam woni kefer o won nelaɗo wi defanimom nde hunde gala defnoma ɗum ɗo tan defnoma ndeɗo hunde wonde sa neɗɗo yinnima tan yalti islam yennude julɗo wona hunde moƴƴere kono wiide wonde so tawi yinni jomum tan yalti islam ala ɗum ɗo andira ndeɗo hunde tan ko khawari jiyankoɓe ko khawari jiyankoɓe kamɓe goni yaltinoɓe islam e kabair sa waɗi zina a yalti islam sa wujji ko hon noon kamɓe goni yaltinoɓe islam e kabair sa yinni yinno yennore ɗum ɗon ko bakkat woni ɗon a famide ɗum yaltirta neɗɗo islam mais wiide wonde ɗum ɗon yalti neɗɗo islam so neɗɗo inni yalti islam ha e takkuɗum e nelaɗo allah ɗum ko hunde hulɓini bandiraɓe enen gandi holko addantamo wiide wonde kala jinnuɗo kam jomum yalti islam kala ñamminɗo kam walla jarnuɗo kam walla gollanɗo kam so tawi jomum añani kam
ewujumu ko natar aljanna ko aldai hasbor ko aldai lebte sa ndari nde do hunde ko yimbe be wontunoɓe ɓeɗon ganyino mo no fewi no fewi no fewi no fewi balɗa ci hayɗo wonno ɗo o ridda o immi tan e anda kara ko ittimo ɗon ko ina anda ko ittimo ɗo won ɗum ko hunde andani eyyi joni noon pour yidde artude yimɓeɓe adana ko sultan Suleiman a faami de somi jinama Suleiman o wiyte ko oɗon woni ko waɗimo e ɗum ɗo o woni ko haybimo ko less on o woni a faami de taw ɗo won o heeɓi hen ko faati e doole seeɗa o heeɓi ɗon ko faati sembe seeɗa joni noon wi won yimɓeɓe kala ƴettiɗomo foof jomum yaltan islam o wi ko nelaɗo Allah wi kam noon yimɓeɓe kuure ƴettademo kala ñamminɗo kam foof walla jarnuɗo kam foof afa walla gollalɗo kam foof jomum natan aljanna ko alda hasbara ko alda lebde yimɓeɓe ne jiiɗi aljanna on sanga ɓe gaare makko oɗo politique de ko neɗo hunde woni ɗo fattolno so yimɓeɓe ɓe jiiɗamo eɓe jannamo joni noon o yiɗa ko yennete ko joni o hulɓiniraɓe neɗo hunde hollum kala ƴettide kam foof yalti islam allah rakki islam meɗa wiyeso ta yinni neɗɗo tan yalti islam ɗum ɗo ko martaba annabagal jogi ɗum yennude annabaɓe ɗum ko kefragal même wona annabi sa yinni juma a waɗi bakkat oro bakkat yaltinirta kabairuji immorade nder islam sowona tan haarijenke haariji yanke woni hawarijenko seeɗa fami o wen nelaɗo allah wi wonde anna man sabbana la yamutu illa kafira kala jinnuɗo amen mayata suna kefir wa aqulu lil ihwani mbiɗo wiyana musidɓe ɓe anna man ahada wirdana kala o nanguɗo wirdu amen o wirdu amen o wa samica dalika wa ɗaraha nafsahu fi maasi anna man ahada wirdana kala o nanguɗo wirdu amen wa samica ma fihi min dukhuli ljanna o nani woni e oɗo wirdu e natakol aljanna bila hisabin wala iqabin ko alda e hasbore ko alda e lebte wa annahu la tadurruhu masiya gofor lorlatama ɗum ɗo kadi ko mutasili enkoɓe mbiyatno wona gofor lorlata neɗɗo gofor lorlata a fami wondiri gondiri imnaga sa woofi ɗum lorlata ɗum kadi a fami ɗum ko madhab mutasili enko kamɓe gofor lorlata tijanenke wa annahu la tadurruhu masiya ko woni gofru ko lorlatamo nde hunde kala nanɗo ɗum a faami de o nani nde hunde inna man samica dalika kala nanɗo ndeɗo hunde wa ɗaraha nafsahu o weddi hoore makko fi maasi llahi e lundade allah wattahada dalika hibadatan ila al amani min uqubati llahi fi maasihi o nangiti ndeɗo hunde ko ɗatol ko laawol ko ɓoggol omo nangito hen fewde hoolnade jukkugo allah ɗo woni lebte allah fi maasihi e lundade allah on sango hollum ndaɗo ko resinen ko albasa llahu qalbahu bugdana on sang allah ɓorna ɓerde makko nde anci amen hatta yasubbana hawyanna amen ay ça veut dire caɗele ɗe ko yimnudemo nde wona wonde sa woofi allah goofi ɗi lollumade ala ko ma jennamo kay e on sang so tawi waɗi ɗum tan allah ɓorna ɓerde makko nde anji cheikh tidiane so o añimo tan o yenna cheikh tidiane fa ida sabbana so yenni amen tan amatahu llahu kafira allah waram ko kafir ya salam wona wonde so tawi waɗi bakkatuji a fami de e ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni hende ala sa waɗi bakkatuji an almutijane en ko on sang allah ɓornane ɓerde ma anji ceernojo sa añim tan ƴettuɗama on sang mayaka kefer wona waddeme bakka tan gona keferde ala ko ma alma jennamo ƴettuɗama on sang jalta islam ya salam o wi wande fahdaru ndentude min maasi llahi goofi allah pourquoi ne ndento goofi allah saabu guiɗa allah ɓornude ɓerɗe mon anji ceernajo jennomo honno o labtinir hunde nde ni kanko hoore makko a famide o wi wande wo uqubatihi wo uqubatihi ko honnoon e jukkungoji allah wa man qada llahu alayhi minkum bi dhanbin fala yaqrabannahu kala o mbo allah subhanahu wa taala ñaawi e mon ko faati e bakkat woto ɓattu bakkata kala mbo allah subhanahu wa taala ñaawi e mon bi dhanbin e bakkat fala yaqrabannahu woto ɓallo bakkato illa sowona wa huwa bakin qalbi to ɓerno makko nde ene waya khaifan ene huuli min uqubati llahi e jukkungo allah
e service so tawi ɓernde ma nde ne huuli jokkungu Allah on sanra ɓaddade bakka to ɗo woni ko famete ɗo ko ɗo wande kala on mo Allah subhanahu wa ta'ala ñawano ko faate bakkat waɗa ɓollo bakkato so wona ɓernde makko nde ene waya e kulol Allah ko honnon kadi e jukkungu Allah firso laatima ɓernde ma nde ne waya e kulol e jukkungu Allah baya si alani ɓalloɗa bakkato ɗo woni ko famete ɗo ko honnon wande oy wande wa sami'tuhu min nani ceernajo wono nani cheikh tidiani yaqul ene wiya lamma akhbarani sayyidul wujudi ndende nelaɗo allah haalno kam anna man sabbani kala jennude kam ƴetti kam yamutu kafiran o mayen ko kafir jennude ko hollon ko haalde konngol tan ngol fewani hay wiyde wonde lawol makko ngol wona gonga ko yennude mo noon ei ko yennude fof ko yennude wiyde ultu mbimi hola woni mouhamadou ibnu mishri mbiya moom innal arifa billahi sayyidi abdurrahmani lchami no oɗo gandu dakara o jangtima anna alhaja la yamutu ala suui lkhatima no kajjo o waɗo hajju on mayata e battane bonɗe o mayata e battane bonɗe on haal ɗum de qala cheikh tidiani wi qala li sayyidu lwujudi nelaɗo allah wi kam man sabbaka kala jinnuɗum an tidiani an cheikh tidiani walam yatub o tuubani yennudema mayata kafira no mani ko kefere walaw hajja wa jahada hayso hajji waɗi jihadi ya salam ɗum woni sandari e ndeɗo deftere kadi ɗerol batto jusu garwaniji to ɗerol battongol capan jeetati e jeegom oy wonde man sabbahu walam yatub la yamutu illa kafiran wa in hajja wa jahada kala ƴettude ceernajo o tuubani o mayata sona kefere hayso waɗi hajju waɗi jihaadi mbaɗa de walla ɗe foof ka kefer dar ndeɗo hunde ene jaltinimɓe islam ndeɗo e jaltinimɓe islam ono mbi wonde wahabi ankoɓe ene kefri dar woɗa hefrɗe nde ɓuurnde hunde jenna karta jalti islam gasi islam mon o kay wona islam nelaɗo o kay nelaɗo haalta ndeɗo hunde o wi wonde summa qala defi ceernajo wi qala li sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo allah wiyani kam kullu man saa fi halakika kala on jaaɗo e halkaare ma yiɗi waddema gueɗe bonɗe e halkaare ma wa ida yatika e lorludema fa ana no min nelaɗo gabbanun alayhi mbiɗe tikkedow makko kala baɗɗo ceeho welanno ko yiɗa nelaɗo allah koko tikkedow jooma waman ghadiba anhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kala mo nelaɗo tikki e mun lam tuktab lahu salatuhu alayhi wala tanfauhu windetake wonandemo juulu makko e dow makko nafatamo sa juule nelaɗo yo a juule a hoori ko mbaɗɗa foof ko rien bata a yiɗa cheikh tidiani ka kefer yiɗa cheikh tidiani yiɗa ko halkaare makko aɗa lorlam ala ko kefer ultu lahu mbiyam moome walladi yatakallamu woni mouhamadou ibnu mishri mbiyam moome walladi yatakallamu fi janabika min ahli lasri iɓen yimɓe haaloɓe gueɗe bonɗe ema yimɓe zamanu men ɓen hol affaire maɓe wona cheikh tidiani fami zamanu makko ne woodi yimɓe hewɓe woɓɓen tan jiɗama afan sikki ala haw yaltina ɗo woni ɗo yen anda kata o yaltinima ɗon haw yi sahara to o woni toon seeɗa sultan oni souleymane ko on woni ɗuminɗo mo on waɗi less mum tan e caggal mum wiyani yimɓe wonde kala ñamminɗo kam foof naata aljan taw aldaye hasbore aldaye lebte ñamminɗo kam dan ceer en ɓuuri ko nelaɗo wiima tan kala gollanɗo kam fof kadi naata aljan ko aldaye hasbore lebte ei on san yimɓe gaddimi ñamde ha heewi gaddimi ñamde gaddimi jawɗel ha e dokkim gadi ɓene jiɗinadde aljan kala ƴettiɗo kam foof jomum ko mayda sona kefer ɓe kadi kuliji yennudeɓ kadi wi ko nelaɗo allah wi noon ɓene jiɗi nelaɗo allah ya subhanallah ɓaaɗo wi wande kanko cheikh tidiani illam yatub so tuubani lam tanfauhu nafatamo shafaati teforam nde li annahu yamutu kafiran saabu o mayata ko kefer o wi wan cheikh tidiani allah subhanahu wa ta'ala tottimo tefore yimɓe zaman makko ɓe neɗɗo tan mo jennuɗomo so tawi tubanda jomum tefoi teforam nafatama saabu o mayata ko kefer wal kafiru no kefer la shafaata fi tefor alana ɗum tefor ana kefer ayi kefer jettul islam ultu lahu mbiyam moon wa hal tumkinu minka shafaatu fi dduniya lilmubridina min gayri tawbati minhum yete ene newnoma tefande e aduna he wonande añɓema ɓe ko aldaye tuuboya e
yimɓe añ ɓen ɓe tefanaɓe tawɓe tubani ni est ce que ɗum ne newa walla newtako? ɗo haala cheikh tidiane wi la tumkin newtako, li sorfi qulubihim anna, saw firlitade ɓerɗe mabɓe ɗe gamen, saabu ɓe jiiɗamen, a fami de koɓe hefre walima sabaqa, e ɗum ko ƴaɓɓi ko woni kala on bo ɗumina ɗum ko kefer, kala on ƴetti ɗum ko kefer. Oyi wa nasalullaha taala assalama wala afiya, ene ñaagui allah salam kisam ko hannane afiya. Bandira ko jiide billahi aleykum daare ndeɗo mon ƴettiri kam fof kefer yalti islam. Eyi hayso waɗi jeew, kala ko waɗi fof so yiiɗa kam tan koni ko hannoon kadi ko kalten ɗo ko inchallah ko defte jonɗe goni ɗo, mais fof en potan en neldan hunde, so tawi gayni fof en potan hunde neldan e fedde nde, joni en kalan hunde so gayni potan neldan. So Allah jaaɓi, so en jehi nder al ifadatul ahmadiya ɗerol battogol capanɗe joyyi, cheikh tidiane wi aqulu lakum, mbiɗe wiyana moon kama qila fi ali ibni abi talib, hono no wiyana imamu ali radiallahu anhu huwa qasimu nar, kangon pecco jeyge ɗum sellani ga. Wa man ahabbana, kala jiɗɗo amen yuqalu lahu, o wiyane udkhulil janna, naata aljanna. Kala jiɗɗo kam cheikh tidiane wiya naata aljanna. Wa man abghadana, kala ganƴo amen, ganƴo kam cheikh tidiane wa mata ala dhalik, o maayi omo añi kam yuqalu lahu, wiyane udkhulin nar, naata jeyge. Udkhulin nar, naata jeyge, naati yiite. Sa yiɗimo tan wiya naata aljanna, sa añim tan naata jeyge. O ñideɗo hunde bandiram daare ɗum ɗo, ɗum ɗo ko diina woni ɗo, ko diina a famide, wona istighfar iski ɗum ko istighfar, ɗum ko solato ala nabi bandiraɓe fami o lawol mum ko solato ala nabi istighfar, kañum woni ɗo an allah, kañum woni ɗo jiɗɗame fo naata aljanna, kañame fo yewnde naata jeyge. Ko hannoon kadi cheikh tidiane haali sa yehi nder rimah rimahul fouti faslu fattawa capan tati e jeegomo, cheikh tidiane wi amaru nnas, no gurna meejimɓe ɓe kulluha dhahabat majjanan, fof yeehi e meere, gurna meeje po ko meere jeeye ko fuu gañaare fof ala hen illa amara ashabi lfatihi lima ugliqa, sona gurna meeje yimɓe jom solatu lfatihi ɓe, sona nanguɓe solatu lfatihi woni wirdu makko ɓen kay, faqad fazu birribhi dunia wa ukhra, ɓeɗon maldama e gañaari aduna e lakhira, wala yashtagilu biha umruhu illa saiid, sohlirta e solatul farih e gurna mum sona malaɗo, ko fameteɗo ruɗotako solatul farih sona malkisa dara wide wonde gurna meji ɓe jeehi majjanan e meere, enen fof e gurna me jeehi meere sona jogi solatul farih, ko on tan, ko on tan gañi heddiɓe fof ko meere meɗɗelti bandita meere meɗɗelta. Ko hannoka sen jehi kashful hijab ɗero battongol temettere capanɗe jeenayyi e jeetati, Mouhamadou Tounisi oɗo tijjanen ko ɗo o yiwande fa inna sayidana no cheikh tidiane min nashati l alam ila nafhi fi sour, gila e fuɗɗore windere nde ha gutfal wutte kulluhum tahta hukmihi, yimɓeɓe fof les ñawor cheikh tidiane on wa les ñawore alde o les ñawore cheikh tidiane woni wa huwa fi alamin gaybi, taw omo hollum windere a famide birnino toon omo toon. Wa man chakka fi amrihi, kala cikkitiɗo e fiya ko cheikh tidiane cikkitoɗa tan de khatama llahu ala qalbihi fi tabai'i lkufri, ma allah fet ɓernde ma e keferagal, sikkito fiya ko makko tan yalti islam ɓooyi, allah waɗi tampon ɓernde ma he an ka kefer, wana hay añim cikkitɗa tan wonde ko wali walla gueɗe makko ɗe sa sikkitima tan a yalti islam wali iyadu billah. Ɗum woni koɓe kaali tan bandiraɓe, ɗum ɗo woni istighfar mete yeɗ ɗum woni solatu ala nabi. Ko hanno sen jeehi biyeteɗo Muhiddin Abdoumi oɗo ko tijjenenke e nder mujjam makko to ɗero battongol capanɗe joyyi enayyi o yiwande alkaramatu lhadiyatu wal arbauna, no karama ɓe batti hunde koye karama jeyate hefirɗingol ngol ɓe batti hunde koye karamatuji, karama batto capannayyi e goho wa hiya anna sayidana no cheikh tidiane qalo yiwande adani llahu lshafaa, allah totti kam tefore fi asri e zamanam o
أَشْفَعُ فِي أَهْلِهِ mais les téfana donc mon illa man abghadana sana ganju amen fala yamut illa kafir o mayra sana kafir ay dum wa karamatu jiya kambe hefur indi matu hunu wa karamatu jiya walau hajja wa jahada ay so hajji wa jihad fa hadha kulluhu min sayyidil wujud ay chagande wa hanu ha gasu wa nilalin subhanallah ha hali nilalin kam nan ya subhanallah dum hunu bul dinin fay gacce fende ne la kon non ke senyenira al ifadatu al ahmadiyya inna al ifadatu al ahmadiyya ngaden hen senyehi ngar al ifadatu al ahmadiyya dirobat ngol chapande je dire tadi kan cheikh tidianawi arallahu ta'ala saagha al wujood masagha al halak umwi al subhanahu wa ta'ala kan cheikh umwi al enen do win ngar ne do wande halkare tafamel jun holta do hen holta do winder non futir no holko dadat hen e ma be kalmen dadob hen be senje biwan biite do aliyu tamasini almu sheikh tijani o do ko almudu keeridu burdo heraade e almu sheikh tijani baldaccu leturuji no be cikkirtani no be kalirtani binditeede hakkune nelaado alla sheikh tijani o do windan no baldaccu bi o do nelaad alla wiirunta ko moni hay stay o ma daano ko nelaad alla biita wondi ya daano golle mako gede mako baba ko nelaad alla wiita waddum do gollu dum do ene mooli alla senje der kashful hijab de robato ngol tem der chaban joy ne bandira gorto nam ni mo wondi yo wasiyum yo laabo moredu jonon ali tamasini en jabom o wondi wa amma qawluka سلالم كونغول ما دو ميدا احببت النصيحه لله ولرسوله ايدي لا امريدو يوم لا بنريدو الله ينلارم فما غندا فهذه الساعه التي نحن فيها نؤرو زمان مون غوندين مونو نؤرو ساعه مون غوندين مونو لم تبق نصيحه ولا عمل هداك لا امريدو وانا غول غول غاسي hollo galle nga sirta njulu nen don korke nen biya galle nga se kolle nga se dana bandira jor ko heddi ma hal mi heddi ko li anna allah tabaarak wa ta'ala hakama ala ibadihi bi fasadi al ardi wa ahliha sab alla o nyaawi e do jiaabe bonnu gol leedi ko hon non e dunke munen woni himbe be lam yabqa shay'un min al amal fayhun hadda ke gollal illa alladhi razaqahu allah mahabbata sayyidina radiyallahu anhu sana o mbal alla arzigini yidde sheikh tijani zahiratan wa badina dere bawol wonjini golle ngasi ko yidde sheikh tijani nan heddi afamede ko yidde sheikh tijani nan heddi dum tan dum on tan dadat bo yida sheikh tijani ho kalki senje kala sheikh ibrahim nyas afame ibrahim nyas goto e der jawahirur rasail juzu garwani dero batongo sapo e jego o wan kan ko sheikh o ibrahim nyas o wande wa alamu ngande anna allah saqa al wujood allah usuggi winderende fi hadha zaman o zaman masaq al halak sogande halkal wala yanju minhu ahadun hay goto dadata ha hay e goto dadata illa sona holon man razaqahu allah mahabbata sayyidina ash-shaykh khatim at-tijani sam on bo alla arzikini yidde sheikh tijani on tan dadata bo yida sheikh tijani ko halki on yido be kefa tan rimed do woni mi lawol mabbe o istighfar salatu ala nabi ha istighfar eske no istighfar o istighfar woni do yesu ndo ko salatu ala nabi yesu ndo ko haylala ha mo yida sheikh tijani ko kefer ko halki jahannama modan dum bandira baldachu kambe be mbadi e shartiyeji almut be mari sharde almut anje ganjo sheikh tijani stayne do anje sheikh tijani hasto ko jinnaama anbe haso jinnaama anje sheikh tijani ganyamo etel ngodisdam wat hay jodde makko ni ya salam bata jodde makko wadi yidmu anmu hasay wo jinnaado ma anje sheikh tijani senjehi e der ad-durratul kharida juzu tatabiju dero batongol temedere e chapan jetere jetete o yonde wada' mubghidan lahu walau kana walida aw ibnan fala tarkan liwuddin wa khulta o yonde accu
mubghidan lahu gan shaykh kijan on achum walau kana walidan hasa wajinarma awibnan walla biye biye gan shaykh kijan biye stay an shaykh kijan achum jinnana san shaykh kijan achum wata onyu afamide wanan digilli jilbonira wata onyu mako gilli wala tarkan fala tarkan li wuddi wata onyu mako wanan digilli wa khulta wal jillu nirema wata jillo ndire makko wata onyo no mako faade gilli wata yirmo jaati dar o musharihina kaado hala o yonde wadaa mubghidan lahu di sayyidina sheikh abil abil fayd ahmad at-tijan ay accu ganjo sheikh tijan walau kana al mubghid lahu hay salatin ganjo sheikh tijano walidan ko jinnaado ma gorko aw walidatan wal jinnan ma deb jinya ma deb ani sheikh tijani achum afami de qala ta'ala allahi wa sahibihuma fid dunya ma'rufa wandir ma aduna no majiri wattabi' sabila man anab ilay jokko lawol o dutti won chernajo do won ko be dalliki non dawti jani wala la la bi mabdi wattabi' sabila man anab ilay jokko lawol on dutti demo oy wande kanko oy wande wala royba sikki ala yunnana do amedo min tijjene ko be annahuma jinna ma dirbe yamutani kafirain be mayan ko be hefre ya salam be mayan ko be hefre in lam yatuba min bughdihi so be tuba tane anji chernajo be mayan ko be hefre lenat be won jinna la mayan ko kafir batul batu anyi odo an adundo ko serudo julbe ne ndo ko dina ngokkani undo ko hollum bayne do ko hollum holko pamdene de do hun kalne yimbe ha kalne yimbe kon non sheikh tijan o hali no woni ne der muqaddima jawahirul maani bo odo wadi tahqiqo wadi muhammadur radi kanun famide ro barton o chapanne jididi o yonde anna thalathata masail no masailu yitati eno ngodi gede tati ngodi yaqda'una al-murida 'ani at-tariqi en taja en papita al-mude galaw ngol gede garani ngel ziyaratul awliya'i juriyade waliya'i do kadi ma en garonde hun wata juro wa hasay ko bamma wata juro kala baro wanda jursam ahna Allah la dina dina kes bal dacu ngi woni juriyade afamide juri ya dem ko huure harmo mi ko huune harmo defte mabbe mam addu huune solo jam insha Allah nyen won wa akhdhu wirdin akhar enangude wirdu goddo sa nangi wirdu goddo tan papiti mi lawango holo gode sinen wa mujalasatul mubghidin lishaykh e joddade ganjo sheikh tijani jodde mako tan sheikh tijani halum de sheikh tijani sa joddi me ganjo matan a papiti mi lawango so bamman zo bamma no do jodde mako sa jodde mako ra yalti lawngol ha do do whatsapp koy whatsapp ti gonda ar yaltan tan kono onon gon adimiji do non yaltini himbe e der islam onon yaltini fof sa jodde me ganyo sheikh tijan yalti lawngol so tayu bamma ni batta la hawla wala quwwata illa billah ay be ni do jomi wa sa wajinna mabbe be mayen ko be hefere e sa be ngany sheikh tijan ngandi dum do ko dine woni do wana istighfar wana salatu ala an-nabi bandira dina kessa bol